jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe darɓe ayaw pindi tv en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinen ɗon ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi sénégal joni paɗen koye jandiji ɗi alkamisa nogasi go lewru mai hitandu junnaje ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadan e jandeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jande enquête quotidien kam musimen jandenkoɓe ɓe garti ko yoti alhaali faggudu kam e ñamale leydi sénégal ɓe kolliti oɗo saaha joni woni gueɗe ɗe nene ɓeyɗo sattirande wonande kay leydi ndi holno wiiri kam musimen e jandiyankoɓe ɓe garti toon e kuccam hakkude hoorejo leydi ndi e kam e mo ganduɗa kañum woni gordiɗo hono FMI holno waɗiri e gardidi natal muɗum kono noon jani nde arti e on ɗon dialogue national mo ganduɗa kayni anniya yuɓɓinede te nder leydi ndi yete e ɗeɗo balɗe gonɗen e wontande ɓe kolliti kay wonande hoorejo leydi ndi ɓe ganduɗa kañumen goni landa APR kañum kam suɓima ɗurnade on ɗon dialogue holno wiiri kam musimen e jandiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jande enquête quotidien jande quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko dialogue national gueɗe ɗe kay no fuɗɗori ni wondini ko ɗum woni ko ɗum fewani holno wiiri kam musimen jandiyankoɓe ko ɗum je sababu noon ɓe mbi ko APR kañum suuɓi ko wadde boycotté wasde ɗum tawtorede hono on ɗon dialogue national mo ganduɗa kayni anniya yuɓɓinede ɗo ete taw noon ko e dow gardagol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye e Diakhar Faye holno wiiri kam musimen e jandiyankoɓe ɓe garti noon kadi e société civile mo ganduɗa kay e rima wonande kay e ngakkere nde ganduɗa kay ene taska e gueɗe ɗe ha tignen ko yuti alhaali ko wiyete ko visibilité holno waɗiri e gardidi natal muɗum jane nde arti e ko yuti alhaali Pape Thiaw keblo ngendijo leydi sénégal e jogorɗo yaltinde doggol nogas e nayo jogorɓe hande leydi sénégal e guellol kawguel e windere yankowel bolowel e toon to dowlaji dontude amérique kolliti noon wonde kay ko namdal noon woni ko waɗi kam musimen jayniyankoɓe hakkude Boulaye Dia e Chérif Ndiaye kam e o mo ganduɗa kañum woni Habib Diallo hol jahow e hol keddotoɗo ɗum woni ko waɗi gardidi e natal muɗum ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe garti koye gudditkol on ɗon dialogue national mo ganduɗa kayni jogori e fuɗɗade ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi hono saaha kay eri mabɓe ɓe ganduɗa kañum goni wonnoɓe ɗo te hooreɓe jagorɗo ɓe leydi sénégal kam e jagorɗe kalfinade ko yowiti e faggudu kam e kalfinanoɓe gueɗe nder nderiji kamen kala ma jiidu e hoorejo o leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono noon kam musimen jayniyankoɓe ɓe garti e ko yowiti ala haali ganduɗa kay kañum woni APR kam e FDR suuɓiɓe wadde boycotté on ɗon dialogue ɓe gartini kadi e société civile mo ganduɗa kay waɗi erago muɗum ko yowiti on ɗon fannu kam e goƴaji muɗum ɗum kala en tawe jande ɓe kolliti kamɓe société civile ɓe kolliti ni wonande kay maɓe mbat kuccam hakkude mabɓe e jayniyankoɓe e betaɓe hande o holno wiiri jayde quotidien le quotidien jayde les échos kañum arti e toɓɓe ɗiɗi toɓɓere wotere ɓe gatti ko yowiti alhaali on ɗon lettre d'interpellation wonde kay député du Pastef fewde e ganduɗa kañum woni Serigne Gueye e Diop gueɗel gongel ngel noon ɓe gatti ko yowiti alhaali dialogue national mo ganduɗa kay ma fuɗɗo e ñalawma hande o woni nden ɗon yewtere guendire ɓe kollitino wonde kay APR wondude e FDR kam e Thierno Bocoum kañumen kay mbaɗi buude kolliti kañumen kay tawtortake e gueɗe ɗe hono no wiiri kam musimen e jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde les échos jayde turbine quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko on ɗon dialogue national mo ganduɗa kay kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma wat consulté woni tan mo hetto ɓe ganduɗa kañumen goni wonnoɓe ɗo te hooreɓe jagorɗe ɓe leydi sénégal hani eɓe ganduɗa kañumen goniɓe gueɗe ko ganduɗa kay kañum woni ministre de l' intérieur uji kam e ministre des finances uji ɓe gatti noon e ɗin ɗon hoorejo jagorɗeje ganduɗa kayni gandi ya jaɓɓede toon to galle lamorgo to ne jeeya hen Idrissa Seck Amadou Ba Hadjibou Soumaré Aminata Touré wondude Abdoul Mbaye kam e Souleymane Ndéné Ndiaye hani e Mame Madior Boye kam e o ganduɗa ko kañum woni Lamine Loum Sidiki Kaba kam e Moustapha Niass ɓe mbi ɓe kala ma hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e bismoɓe toon to galle lamorgo to kono noon ɓe garti e woɓɓe ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ene jinno bismade ɗumen kono de kañumen battidi ko walla cuuɓi ko ɗurnade on ɗon dialogue woni FDR kam e ɓe ganduɗa kañum goni APR hono no wiiri kam musimen e jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde turbine quotidien ƴeewoyen jayde e ɓe ganduɗa kañum goni point actu kamɓe noon ɓe gartidande ko yowiti alhaali on ɗon
dialogue ko non kadi ko yuti al hali e gele foggudu leydi ndi hani e nden ka e kisal ɓe mbi ɗum kay ene jeya e toɓɓe ɗe ganduɗa kay ne anniya e yewtidede ko yuti on ɗon dialogue holno wiiri kam musidmen e jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde e ganduɗa kañum woni jayde point acti ɓe mbitan de ko ɗen ɗon jagorɗe ganduɗa kay tuggi tan ko Abdou Diouf rewi Macky Sall ha yetti ɗon ɗo Diomaye ɗen ɗon jagorɗe kala ma ɓen ɗon hooreɓe won mennoɗo ete wonde hooreɓe jagorɓe kala ma tawtore hono gun ɗon batu ganduɗa kay ko batu gendiru dialogue national yewtere gendire e ganduɗa kay e waɗata ɗum ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye e Diakhar Faye holno wiiri kam musidmen jeynakoɓe gatti noon e Agibou Soumaré mo ganduɗa kay ma ya toon to galle lamorgo toyete sanga waktuji e jeenayyi woni sanga 9h ko noon kadi ma rew hen omo ganduɗa kañum woni Abdoul Mbaye ha ni omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré ɓe gattino kadi e Amadou Ba gardiɗo hono kando landa nouvelle responsabilité kañum nene kadi ma bisme toon to galle lamorgo toyete hono no waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musidmen jeyndiyankoɓe jayde l'observateur kañum arti koko yuti ala haali on ɗon dialogue ɓe garti ɓe mbi noon ko ganduɗa kay kañum woni on ɗon dialogue uddita ɗum kay ko ɓe ganduɗa kañum goni won mennoɗo to wonde hoore ɓe jagorɗe ɓe leydi Sénégal hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe gartine e ɓe ganduɗa kañum goni ala haali e gueɗe on ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour ɓe kollitino wonde kay avocat ji makko o kolliti ma mbaɗ saisir omo ganduɗa kañum woni procureur ko yuti e ɗen ɗon gueɗe jayde arti e liste de choc wonde kay Pape Thiaw keblo kippo guendi joom leydi Sénégal on ɗon liste mo jogori ɓayyinde ñalawma hande o jayde guendiri nde Le Soleil kañum arti ko yuti ala haali puɗɗogol on ɗon dialogue national mo ganduɗa kay ne jogori fuɗɗade ñalawma hande o ɓe kolliti noon wonande kay ko hooreɓe jagorɗe wennoɓe to wonde hooreɓe jagorɗe leydi Sénégal ko kañumen kay goni ko puɗɗorto on ɗon dialogue maɓe ɓe ganduɗa kañum wonnoɓe mennoɓe wonde jagorɗe ha kalfinaɗe ko faggudu kam e jagorɗe kalfinaɗe gueɗe nder nderiji kamen kala ma tawtore on ɗon dialogue woni tan nden ɗon yewtere gendire hono no wiiri kamɓe musidmen jeyndiyankoɓe jande arti e ɗen ɗon kanɗon gooƴe ganduɗa kayne woƴi ɗum oɗo saaha joni ko ina tonni e 53 e jeere kañumen kay dañi sumde yadude e lewlewndu e nder duuɓi 12 ɓennuɗi ɗo ete nder leydi Sénégal ɗum ji sababu noon kam musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti hen tugui tan ko 2013 ha 2024 ene woni tan de ɗin ɗon cumuji keɓino wadde walla ni keɓino nawrde kala ko pottuno e nder ɗin ɗon jériji e nder ɗo ete nder leydi Sénégal hono no wiiri jayde guendiri nde Le Soleil ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kay kañum woni e jayde coftal ɓalli nde jayde rewmi sport kamɓe noon ɓe garti koye qualification wonande kay équipe guendijo mo leydi Sénégal taw ko sukaɓe ɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 ko yewti on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay ne jogori wadde ɓe kolliti Sénégal caggal nde fooli leydi Algérie loggi ɗiɗi e gotel Sénégal woni tête on ɗon pool ko ɗum ji sababu noon Sénégal dañi fattange wadde qualifié e on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay ne jogori wadde taw noon ko sukaɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 hono no waɗiri e gardinde natal muɗum ɓe gartini kadi e football Aston Villa kañum kay waɗi remporté on ɗon Europa League hono no wiiri e kamɓe musidmen e jeyndiyankoɓe jayde record quotidien kañum arti ko yuti ala haali ngol ɗon doggol ngol mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw keblo keppo guendijo leydi Sénégal jogori ɓayyinde e ñalawma hande o ɗum koko yuti ala haali ɓen jogorɓe yahande leydi Sénégal toon to dowlaji dontude Amérique e ngel ɗon kawguel windere yankowel ɓe garti noon ɓen ɗon nogas e jeegom ɓe ganduɗa kayne tijja e ko yuti on ɗon fannu ɓe garti e Kalidou Koulibaly ɓe mbi ko malgré haysi woni ko gañiɗo kam omo jogori e jeeyede e ɓen ɗon yahoɓe kono noon ɓe garti e Malang Sarr kam e mbow wondude e Nobel Mendy ɓe mbi beele ma ɓeɗo jaa walla jahata ɗum noon kadi ina tawe e jayde nde arti ɓe mbi kulhuli kam jogaka toon to banggue e milieu de terrain to ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde record quotidien jayde tribune sport kamɓe noon ɓe ɓuuri artude koye affiche mo ganduɗa kay kañum woni lamba mo ganduɗa kañum woni Baye Ndiaye ene jogori wadde ɗum ɓe kolletti noon ɗi noon affiche aji ene jeeya hen hakkude omo ganduɗa kañum woni Ada Fass kam e Balla Gaye 2 ko noonne kadi omo ganduɗa kañum woni Talfa ma huccodir e Mor Kankan ko noonne kadi ɓe garti e on ɗon combat hakkude Siteu kam e omo ganduɗa kañum woni Sa Thiès kadi ne omo ganduɗa kañum woni Lac de Guiers 2 kañum e Brice ɗumne kadi ene jeeya e ɗin ɗon combat ji ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni Baye Ndiaye ene anniyi ɗum e yuɓɓinde ɗo ete nder leydi Sénégal ɗum ko yuti ala haali e sippiro woni lamba bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi haalaɓe ceerre ko ɗum ɗo woni komin kebno rubinodade ko sifa e kelle kadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jayndeji wonata ko aljuma janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗofta kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.